bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe programme o padanaɗen yettima woni programme o japrod addani en 3e édition waɗata koye 2025 e hirde e hirande lacciri e haako ko jamma yontaɓe jaggama ñande samedi 13 décembre 2025 ko ɗon to raweɗo so tawi allahu lamɗo o jaaɓi bandiraɓe so tawi a yiiɗi tawtorede oɗo jamma andu jamma o fuɗɗoto ko à partir de 20 heures inchallahu rabbi holi babiraɓe e yayiraɓe e teddiniraɓe oɗo jamma japrod fawi ɗum e dow omo ganduɗa kañum woni paare meɗen woni honorable député Aliou Dembourou Sow président de la convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal mare oɗo jamma ko Coumba Yerenal Sow jiyaɗo ɗon to Gorlakke jooɗi toon to Belgique toon woni dowlaji dentuɗi toon to Europe mare goɗɗo o ko Koumbali jeeyaɗo toon to Agnam liduɗi jooɗi ɗon to États-Unis d'Amérique invité d'honneur les invités d'honneur Mansour Dia woni PDG nouvelle bijouterie dandeñol jiyaɗo ɗon to Koɓɓillo bandiraɓe omo ganduɗa kanko woni Ceerno Amadou Sow ko invité ji meɗen d'honneur Dia marabout jiyaɗo ɗon to Diahle Fulɓe monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires marabout responsable politique jiyaɗo ɗon to Niary Tidjani Bousso PDG TB compagnie Quincaillerie peinture lumière jiyaɗo ɗon to Agnam Civol Acha Diallo ko première dame madame Sall o jeeya ko ɗon to Bakel kanko woni joom suudu monsieur le maire Ibrahima Baba Sall omo ganduɗa kañum Mamadou Sall on est koye invité d'honneur uji meɗen jeeya ko responsable politique commune mo Mbolo Birane kono kadi ko opérateur économique programme meɗen ko ni leleri woni guiɗol golle meɗen 20h0 ko accueil mise en place 20h10 ko allocution du présentateur 20h15 ko discours d'ouverture waɗa ɗum ko Abou Samba Diop 20h30 waɗa ɗon prestation du premier artiste 21h30 ko discours de l'initiatrice on woni madame Selija Japrod 21h45 conférence mo ganduɗa o ina waɗa e toɓɓere suɓana nde ɗo wata oɗo conférence ko Abou Samba Diop mo lewlewal pinal mo RTS de la télévision sénégalaise 22h15 ko prestation du deuxième artiste nalanki ɗimmijo 22h20 ɗum ko hirande hirande ɗo ko hirande nde wonata ɗo waɗe servir goto foof ana ñama ko wiyete ko laccire haka tawana wondi e daɗe nalankoɓe yontaɓe 0h0 ko discours aji ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni les invités d'honneur e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni marrainaji jamma woni yummaji jamma kono uddata ɗum ko baba jamma woni le parrain Aliou Dembourou Sow bandiraɓe an jiɗɗo arde o noddu e 77 980 33 39 walla nodda e 77 322 86 45 sa tawi aɗa yiɗi wadde réservé ko wiyete ko table unique joɓata ko 10 000 francs so tawi ko table VIP mo 5 personnes on ko 100 000 francs bandiraɓe tuggoten ko 20h0 payen ɗo Allah haaji mbimi jetten Allah mais jettenomo ganduɗa ka kañum woni l'initiatrice on woni Japrod madame Salija mbimi kala jaɓɓuɗomi toon yo wiyam massa saabu hirde hirande laccire haaka hay goto fotani ɗum lutede ko jamma yontaɓe woto kala lutaɓe on calminama yeewiyankoɓe ayaw Pindi TV Pindi Média hande en garte gueɗe ɗe ganduɗa ko kañen goni kesse kalteɗe ha tengti e nder leyɗele ɗe mbaɗɗen kewol hono Guinée Bissau humpani bandiraɓe wonde kuddeta wiyama waɗi Guinée Bissau Oumar Sissoko Embaló won wiɓe wona kuddeta haade men yettade beele ko kuddeta wona kuddeta miñi men ɓi men sehil men mamen ndim kanko woni koɗo men hannde Djiby Dieng wondude Molel Dramé kamɓe jogui caméraji ɗi ko addi foof ndim jaam waali bababou mi salminima en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en ñaguima nde Allah waɗata jaam e kisal e leyɗele men plus particulièrement hande hakkillaji men foof nana toon to Guinée Bissau en ñaguima nde jaam artat toon Guinée Bissau ko leydi kewndi kuddetaji guilande amical Cabral wara dañande lamade Louis Cabral lomti ha e 1980 tugguinen fay hande Guinée Bissau ne heewi kuddetaji no fewi oɗo kuddeta baɗɗo ene jogui kawis seeɗa holko saabi Sénégal e Guinée Bissau ne mbaddi kewol ene jokkodiri ina jaada to banggue faggudu cellal no gostodira kala gueɗe kono ha joni somi jumani Sénégal haalani hen eyyi e ɗum haawi en dendagal mo ganduɗa ko aɗa vraiment aɗa ƴeewa situation no yarata ni e réaction ji puɗɗiɗo wadde ɗi en jii vraiment yogay président ji dunde Afrique puɗɗima wadde réagir namdade nde jaam artat toon
nde ɓen ɓe ngannduɗaa ko persisten nde ɓe tottita laamu ngu sibu élection ji ɗi yaari no foti ni yaarude te mataw ko hannde tan ɓe ponno wadde proclamé les élections résultat provisoire hannde alkamisa o sibo en jii départ o vraiment élection ji ɗi mbaɗi apaisé woni woteji ɗi ngannduɗaa ko jam yamɗi wadde ene haawi en ara ha oɗo saaha hay so tawi bon à la dernière minute en jii Oumaro Sissoko Embalo kam e Fernando Diaz goto maɓɓe fof ne fooɗono haɓe puɗɗi ruttade ko mbiyata ko IA intelligence artificielle goto fof ene waɗa fabriqué résultat ji ɗi ngannduɗaa peut être waɗa ɗum conforme ɗum fof e waade noon mboɗo sikki baade eɓe jogii suudu ndu ngannduɗaa ko kañum ƴeewata to baŋnge sumgoji ɗi kañum limate ko way noon hayso tawi goto fof aɗa wawi wadde compiler résultat ji ma mboɗo sikkuno e mbawno quand même fadde ha ɓe daña ko jertude ɗo banggue wonande résultat ji ɗi ko holit kono fo e waade noon ko mbiɗa kawis mo joguiɗen tan ko yiide leyɗele ɗe kala kaali hen nana kaala situation o lamɓe men ha joni kalani hen te eɗen gandi ko woni ko hakkude Sénégal kamɓe Guinée Bissau ko rapport mo ganduɗa ko jiidugal nan ɗon enen ndendi kerol frontiére ko enen ndendi fof Sénégal e Guinée Bissau ko ɓe ganduɗa ko so yimɓe gonno ko ɓe ganduɗa mbawa sirtu sibu eɗen gandi hay to banggue sen ƴi to banggue cellal eɗen gandi plateau médical Guinée Bissau yarani hono noon to banggue infrastructure e ko way noon des cas critiques en jii ko ɓooyani ko récemment goto e autorité ji ɗi nde darino e pupitre Allah waɗi malaise ko ɗo waɗa évacué Sénégal hay to banggue sa ƴeewi to banggue infrastructure uji e ko way noon e haala Oumar Sissoko Embalo hakkude mum ni e rapport mo jogui e Macky Sall ɓennuɗo men garto hen rapport mabɓe hakkude mabɓe ɗiɗo kono ni e ɓeɗo arɓe ɗo sibu mboɗo sikki pour parler batiniɗo hakkude men e MFDC ko kanko wanno ɗum présidé kanko Oumar Sissoko Embalo le premier ministre Ousmane Sonko yano toon ɓe jewtiti ko fatuno e dossier Casamance hakkude laamu ngu kam e MFDC en wadde mboɗo sikki so tawi ko wayni waɗi on président mo ganduɗa biɗo ko nanggaɗo bon soit ko baɗaɗo coup d'état e ko way noon hay so tawi men garto hen beele ko coup d'état walla ala mboɗo sikkuno ene hanno président de la république walla ko wayno ministre des affaires étrangères waɗa hen communiqué wawde haalde hen mawɗo Abou l'an 2020 nde Oumar Sissoko Embalo woni gool amade yeehi ha wende nde o faayi suudu sarɗiji ndu ala hen doole o waɗino ko wayni ha wiya ko kuddata suudu ndu fusa o waɗi ko yinno wadde ko e ballal président Macky Sall beele ngol ɗo kadi o joganoke faye wonde ko jogoɗo foolede no hewɓe mbiri ko ɗum saabi o wi ko kuddata baba gartanno ko mbaɗaɗo kuddata mboɗo sikki ne foti woƴƴede taw wona kañum jogui téléphone mum en nodde jaydiyankoɓe en nodde jaydeji ne haalde yimɓe eyyi aɗa andi Oumar Sissoko Embalo noon gargol makko e laamu ne waɗimo traumatisé min mbiyami sibo sa ƴeewi guila nde o ari en décembre 2019 ha toti 2025 sappo e ɗiɗi coup d'état baɗaɗo déjoué waɗi toon ɓurnoɗo hen hamnade ko en 2021 ɓi mo ganduɗa ko moɓe mbiyata Malam Bakay Junior ɓi ancien président mo ganduɗa wonino président de l'Assemblée nationale 94 ha 98 en 2009 o wonino président Guinée Bissau e ganduɗa 2000 mo ganduɗa ene tuume jokkodiral mum avec les narcotrafiquants e ballal ɓen ɓe ganduɗa ko DEA agence antidrogue américaine ko kañum waɗi feere haɓe hawfawa junggo toon to Tanzanie donc ko coup d'état mo ganduɗa ko kamninoɗo no feewi hay ko ɓooyani ko tan e ɗiɗo élection ji haade mum fuɗɗade en jii o holliti wonde waɗi déjoué mo ganduɗa ko coup d'état sappo e ɗiɗi e ko way noon de 2019 ha joni wadde hen sahaji aɗa wiya c'est très normal peut être jomum wooda ko fayi beela change parlementaire e ko way noon kono fo e waade noon yimɓe ne gandi kadi Guinée Bissau ko leydi ndi ganduɗa heewi ko wayni nde tawno ko nokku mo ganduɗa to banggue drogue ko plaque tournante mo ganduɗa guila Sahel o fuusi
gila Libi fusi en 2010 ha waji ɓe garti Mali ɗo ene rebrepte ene yiya le ko leydi ɗiɗi ɓiri to banggue trafic de drogue e ko way noon ko toon ɓuuri wawde rewde ko ɗum caɗele kanko Oumaro Sissoko Embalo koye on contexte o hawri min hen sahani mboɗo yiya c'est très normal peut-être o waɗa vraiment schéma ji makko beele wawde change e kala e saaha to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko autorité ji toon PAIGC ko lande nawɗoɓe jeytare o hewani yadde mabɓe o holliti hay ngol ɗo ni wiide omo jaɓa mo ganduɗa ko kañum woni neɗɗo mo suuɓi so tawi woni mawɗo leydi omo yiiɗi wonde chef de gouvernement e ko nandi hen beele ha joni cikkuɗa wona cokki ɗi waɗanno e Macky Sall ne walla mo ɗi o ɗamini ɗum e ɓeeɗo holko saabi ɓeeɗo jokkudel mabɓe ne tinno ko noon kam o yogas beele wona ko kulhuli e fayre nde o joguinode ko mbiɗen ko banggue Gambie banggue Casamance ko nandi hen saabi ɓeeɗo ngala e makko haaju walla callinotade mum aɗa andi Oumaro Sissoko Embalo le problème ko mo huccito woni principal makko opposant woni Fernando Diaz walli ɗum ngo oɗo ko parti PAIGC kanko ne won projet o yeehi ɓiɓɓe Guinée Bissau naaɓe c'est vrai ko Oumaro Sissoko Embalo wonko fuɗɗi wadde seeɗa to banggue réalisation je ko way noon sibu nden e haala makko ene heewi ko yiyata kanko tumnoto koye Sénégal ko leydi ganduɗa o ƴetta ɗum comme référence en matière to banggue développement infrastructure e ko way noon sibu nde o ari o waɗi aéroport goto to banggue santé woodi ko fuɗɗino hen wadde seeɗa kono o waɗi kadi laabi e ko way noon ɗum kam o fuɗɗinoma ɗum wadde kanko Oumaro Sissoko Embalo maintenant eɗen gandi en 2024 o yino wonande o haaldino e joom suudu makko yimo wonde hoto waɗoy présenté élection ji présidentielle eyyi kono o holliti wonande moya o jaaɓi kono noon mo waɗ feere ha on mo ganduɗa ko Nuno Pereira Gomes yahata e ko noon Brahima Camara e ko way noon ɓeɗon kam kankono mo adan ɗumen ɓen jahata élection ji surtout mo ganduɗa kañum wonno principal makko opposant e ko way noon kono fof waat noon kanko Fernando Diaz eɗen gandi kankone ne waɗi jagge mawɗe ganduɗa ko kañumen goni caggal makko gembimo o yeehi sukaɓe rêve kanko ari ko wadde réconcilier hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi beele beldal waɗa e ka way noon o addi sur le plan to banggue agriculture sibo eɗen gandi Guinée Bissau ko leydi ndi ganduɗa ɓuuri wurde koye ndema ne jeeya e principal mabɓe koɓe ɓuuri wawde remde noix de cajou mi anda no mbiyeten ɗum e awo anda no mbiyeten ɗum e pular donc ɗum ɗo kam ko ɗum gueɗe ganduɗa hande ɗum ɓuuri wuurede e nder Guinée Bissau kanko o ndewa ari o wi komo wadde relance to banggue wonande agriculture o wawde ƴessinde ɗum haaɓe mbawa dañde hen gartam mawɗam o dañi kadi jaggue o dañi jaggue mawɗe ɓe ganduɗa ko wawɓe wallude kanko Fernando Diaz ko bon min mbiyami peut-être ko ɗum addi caɗele ha kankoye Oumaro Sissoko Embalo sa ƴeewi ni to banggue élection ji ɗi ha joyi ɗe égard ɓe mbiya Oumaro o yeehi haw dañi 800 et quelques mille voix kanko Fernando Diaz sa renake mabɓe jaaha deuxiéme tour e ko way noon fo e wadde noon a haali nane e to banggue résultat ji ɗi e no ɓe kaliri ni to banggue coup d'état ji ɗi ɗum waɗi tundi hakkillaji men beele ko ɗum coup d'état déguisé beele ala wonɓe caggal beele ala malde waɗande beele yiide ko ɗum coup d'état e ko way noon fo e wadde noon kam bon ha joni eɓene juuɗe e yiide kanko Oumaro Sissoko Embalo hayso tawi ko mbaɗaɗo kidnappé joguiɗo liberté wawde haaldude e yimɓe wawde noddude sehilaɓe mum ko wayno RFI ene ko way noon yiide ko naggaɗo ko ɗum ɗan ni kañum Fernando acciɗa e wellitare mum kanko Fernando Diaz ñu fof en gandi o naggama o ala téléphone o waɗani communiqué hay ɗum ɗo donc ko ɗum waɗi ɗonne kadi ene tundi hakkillaji men seeɗa mawɗo Abou kanko wi o daɗe juuɗe kolinkoɓe ɗo wonɗo suuɗi kono omo hissi omo ganduɗa ko kañum woni hono Denis Dena e woɓɓe koninkoɓe woɓɓe kuddataɓe hollitama ko neɗɗo Oumaro Sissoko Embalo wonno ballitiɗo makko woni chef d'état armée de terre chef d'état major armée de terre wona wiide haade ko noon ɓattimi tan gawe jagge kam mbaddanma kam mbason leptudemi somi lamtoyima mi watta on aɗan gandi yimɓe ne mbiya beele ko malde kam woni ɗon ko complot woni hakkude Oumaro Sissoko Embalo e kamɓe ɓe ganduɗa ko waɗɓe les putschistes sibo en jiiɓe jalti to haalirde to ɓe kaali ɓe mbaɗi déclaration mabɓe e ko way noon
kono alay sago paamen walla Oumar Sissoko e mbaalo o waawa famde laamu luɓirtaaki sibu en jii ko kewi ɗo ko e Sénégal hayso tawi contexte uji ɗi ne ɗisi sertude seeɗa ko ɗum caɗele ɗe ngannduɗaa vraiment mboɗo sikki eɗen mbawi wadde ɗum évité sibu kala ke enen tarde sa ƴeewi no foti ɓe mbaɗi dépensé des milliards to baŋnge ɗiɗo élection ji te Guinée wona leydi ndi ngannduɗaa ene yaari noon to baŋnge développement économique e ko way noon wadde mboɗo sikki addoy tan ko caɗele sibu laamu luɓirtaake ɓen so jooɗima heen par ce que jii banndiraaɓe mum ko wonɓe Mali jii ko waɗi ko Gabon jii ko waɗi ko Guinée donc ɓeɗon beele soɓe jeehi haɓe jooɗima haɓe pewtima eɓe totta Oumar yo ar lamto ɗum ɗon min mi sikkani mawɗo Abou e kono aɗa andi so tawi ko mo wi kanko mo jinganto haade kanko PAIC woni probléme makko so ɓen laamima o wi hayso o kanko sohlani laamu hayso wonde chef de gouvernement omo yiɗi hoko ɗum firtata beele wona wonde chef de gouvernement ha jooɗo daña doole dampa joomum walla wiye tottete kanko min jeyno bawaw laamu ene weeli eɗen gandi laamu ene weeli ha mayi ɗum waɗi mbimi ko gonga aɗa andi kanko Oumar Sissoko Mballo c'est vrai que omo jogui konngol ngol haalata yiide kanko fo e waade noon o yiiɗi ko jaam e kisal en kaali joni to banggue Guinée Bissau que ene jeeya ko ɓeydi ɗum tardinde kono même rapport mo Nations Unies waɗino hen e 2024 oɗo to bangue cocaïne ko rewata toon ko waɗata transité to bangue drogue e ko way noon e 2024 oɗo ɓe nangui toon ko abbi e 2 tonnes 600 et quelques kilogrammes to bangue cocaïne a faami e kaɓɓirɗe fetelaji e ko way noon eɗen gandi haade Oumar Sissoko e Mballo en 2019 gonnoɗo ɗo o hay États-Unis e ko way noon même service renseignement italien ene tumannomo jokkodiral makko e les narcotrafiquants e ko way noon hay joni Guinée Bissau ko leydi ɗiɗi ɓiɗi ganda Sahel o no bonniri ni hewɓe hen paati koto Guinée Bissau to donc je crois que kanko Oumar Sissoko Mballo ko ɗum woni haare makko toujours noon o yiyata kanko hayso tawi o yahani alay sago ƴeewɓe ngannduɗaa ko kañumen ne mbawi darade gam haɓade ɗeɗo caɗele ɗe ngannduɗaa ko jokkodirɓe e ɓen ɓe ngannduɗaa ko les narcotrafiquants e ko way noon sibu ko ɗum addi sa ƴeewi hay to bangue les députés parlementaire uji e ko way noon waɗino saaha Guinée Bissau wonno ko leydi ndi ngannduɗaa ko a wawa tan mbara waraɓe toon guila e député ji e ko way noon donc kanko ne ko ɗum o yeyno to bangue wonande projet makko surtout ko wawde stoppé wadde stoppé ɗum ɗo ngannduɗaa ko ɓen ɓe ngannduɗaa ko waɗoɓe transité yoyoɓe drogue en e ko way noon walla autorité ji nana e nder Guinée Bissau ko jokkodirɓe e les narcotrafiquants ko ɗum wonno kanko haala makko joni noon min kam mi sikkani fo e waade noon hayso tawi o yi ko kanko yo waɗe président d'honneur koko mbiɗen ko laamu ana weeli en jii ko kewno ko Côte d'Ivoire hande ne fonno tan wonde exemple parfait e on mo ngannduɗaa ko Alassane Dramani Ouattara en 2010 no laamu reeni e ko waɗa ko sacrifié pitali ɓesguji Côte d'Ivoire e hande o mo ngannduɗaa nana e 4e mum mbanna mbeno o kankone o jangi o waɗi koɓe mbiyata ko o jangi kono waɗira ha o laami e ko boomi hen e piccali ɓesguji Côte d'Ivoire ɗum waɗi ko mbiɗen laamu ko ne weeli si ɓursi no wona laamu ne weeli no ardini e no wallira ha o jooɗiri ni ma won ko woƴima ko wona yidde huɓɓude leydi wadde 4e mandat e ko way noon en jii ko kewi ko toon ɗo cadde ɗo donc en jii ko kewi ko toon to ngannduɗaa ko Cameroun omo ngannduɗaa ka haali joni Cameroun omo ngannduɗaa ko Issa Bakary Coroma yimɓe fof ene nganndi ko Paul Lamgu gagni omo ngannduɗaa ko kañum woni Paul Biya yimɓe fof ene nganndi kono en jii bon pour stratégie mum ko wadde encerclé Garoua ha hande Issa Coroma Bakary nana Gambie ɗo hena waɗa exilé donc a famat enen hande no ɓe mbiyata ni enen Afrique en parani ko mbiyata ko même démocratie men ko foti ƴewtede beele démocratie ko ɗum rapport de force ko élection ji no ɓe mbiyata ni libre et transparent gara jooɗoɗa daña hakkunde ma e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen goni les gardes présidentiel e ko way noon ngara mbaɗon coup d'état mbaɗon renversé gouvernement o ngaron jooɗo ɗon beele ko ɗum woni gouvernement beele en potani ƴewrede fannu ni no mbireten ɗum woni démocratie sibu ko ruttinde caggal développement leyɗele men ɗum waɗi mbimi mi sikkani so tawi kanko Oumar Sissoko e Mballo ko ɗum plan wonno hakkunde makko e ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen mbaɗi oɗo coup d'état ko aroyta ko ɓuroyta musde e makko mawɗo Abou
Jama baba mboɗandi Oumar Sissoko Mballo mo heeɓiɗe ha élection oya o yalti o wi ko kanko hay kilo hawani o wayi ɗo e Sénégal o tuurni o yi aduna foof assemblée nationale mo ɓurano hen doole ade makko fusse o wawano wadde toon wondo e makko koye nder hôtelaji nokkuji goɗɗo o waɗoyi o waɗi ɓilal ha o yettiti ko wona ɗum ko Afrique konngol tan cakkitol yewtande jarama haali joni sa yi joni leydi andi ganduɗa ko Tchad mo ganduɗa ko Mohamed Idriss Déby into hakkude makko succès Masara e aɗa andi on kam babaw on kam mbiyami ko dufɗo jelari so Allah système non on waɗi prêter le flanc an malgré que an dole ɗe joguiɗa mais so tawi ko funti o luɓi hoore makko le président hutori momo weddi momo a dañi dole neɗɗo jaggima yiiɗi waddema a yalti a fayi caggal leydi a arti landema salima funtima ha naati waɗima nangam o a jarama Mohamed Ndim en jetti denɗe men Djiby Dieng wondude Molel Dramé Ali Fall montata gueɗe ɗe hol wasiyama faade mawɓe leyɗel Afrique konngol batta noon e wasiyam tan mawɗo Abou ko noɓe mbiyata ni mboɗo jogui konngol ngol mbiyami toute forme de développement dérange enen poti ƴewrade no yimɓe tafirini Afrique to banggue ardiɓe leyɗele men sa ƴeewi hande ko ɗum ñaw ngu ganduɗa naɗa waɗa contaminé leyɗele kewɗe sa ƴeewi ko kewi ko Mali sa ƴeewi ko kewi ko toon to Guinée sa ƴeewi ko kewi ko toon to Tchad haali joni a ƴeewi ko kewi ko toon to Cameroun Sénégal eɗen poti darade surtout Sénégal ko taari en ko hande eɗen gandi kulhulɗi joguiɗen kala batorɗo ko fatuno e Sénégal sa lelimo jamma aɗa miijo Sénégal o saaha gonka mum par ce que eɗen gandi hande ambition jihadiste uji en ten ko dañde accès e maire o sa ƴeewi corridor hakkude Sénégal Mali déjà ko woni ɗo ko to banggue bagage les conteneurs e ko way noon ɓen ɓe ganduɗa ko mallinaɓe ko 2000 et quelque holko waɗi ruttaki toon hol rêve ɓe kamɓe jihadiste uji ɓe jogui ɓe jogo accès ɗo e maire o te ɗum so waɗi intervention des États-Unis d'Amérique eɗen gandi ɗum ko rapidement wonata beele ɗum ma wonan ɓuural Sénégal mi sikkani wadde enen lamɓe men ne poti darade mbawde rende keeri ɗi Sénégal yimɓe fof ne gandi ko à ciel ouvert kala garɗo ko natɗo sécurité o c'est vrai que mbaɗa hen veillé kono wona hunde nde ganduɗa ene focci donc eɗen ñaago président ji men walla lamɓe men nde ɓe ɓurata wattorde keeri men ɗi ɓe ɓuura kadi jogade diplomatie surtout hakkude men e ɓen ɓe ganduɗa koɓe keɗɗen ɓe ko wayno Mali en Gambie en Guinée en e ko wayno sibu ko nokkuji ɗi ganduɗa so tawi jomumen laamuji mumen ɓoodi naati e juuɗe kamɓe waɗa bonnoɓe jihadiste en tan sa renaki horo Allah wat ma ɗum nattuga e leyɗele men te ɗum so waɗi kadi ko ɗum caɗele addante en leyɗele mawɗe ɗe ko aroɓe sibu États-Unis darata ne jooɗo infiltration des terroristes ɗo e Sénégal nden ɗum ne so waɗi ko ɗum caɗele wadde e poti hen darade waɗi en yiide noon ko peñƴi ko wayni so tawi ko wayni waɗi Guinée Bissau lamɓe men kalani hen en jogo enen ma en jogo hen kuhuli par rapport e rapport aji ɗiɓe jogui to banggue diplomatie hakkude mabɓe e leyɗele kediɗe ɗe a jarama gila Amilcar Cabral kañum hamno e portugais en fittani mum itta dañani lamade miñi kolla mawni ko Luis Cabral 73 ans 80 ƴetti laamu ngu João Bernardo Vieira laamima Coumba Yalla laamima l'an 2000 ha l'an 2003 Henrique Rosa 2003 ha 2005 João Bernardo Vieira arti kadi laamu Raimundo Pereira ara laamu Malam Bekay Sagna arte laamu Raimundo Pereira kadi arte laamu Mamadou Touré Kounda e Manuel Seyfo Niamanzo yomo ganduɗa ko José Mario Vaz joni haalte komo ganduɗa ko Oumar Sissoko Mballo e yaadiɓe muɗum kala ko wawi wonde yallah waɗane jaam on calminama on jurama on jettama ko ɗo katen ha lawgol ngol so Allah lamɗo Djiby